Tawi jooni hara yimɓe ɓen nanngite no nanngiraa woo, ɗo haray woni ko hulɓini. Ɓay neeɓaali kadi ko feƴƴi ɗo kadi baaben goɗɗo goo kadi nanngaama haa jooni on ɗon yiyaaka. Nannganooɓe ɓen fof haa jooni anndaaka ko hombo nanngi ɓe. Ɗum ɗo haray woni kaawaye njano e nder leydi Lagine. Menen tigi ɗum ɗo falaama men ɓurude doole. Tigi tigi on meɗen lanndii kadi laamu ngu yo ɓe wallu men, men ndaara ko honto ɓee ɗo woni. Ɓay haa jooni anndaaka ko hombo nanngi ɓe nannganooɓe aranu. Ɗum ɗo kadi men humpitaaki si tawi ko hombo nanngi ɓe, ko honto ɓe nawra, ko fii honɗum ɓe nanngira. Vraiment ɗum ɗo kadi no sattani men moƴƴa. E nder sariyaaji aduna Alla on fof, kala bonnuɗo, si tawi hara mo bonni, ko yo nannge kanko, o waɗe loyru sariya. Ɗum haanaaka inneede jooni ɓay an on a bonni, men waawaali ma nanngude, ko ɓiɗɗo ma on, ma baaben ma, ma goɗɗo goo. Ɗum ɗon fof haanaa e nder leydi. Parce que leydi Lagine ko leydi sariya. Non, tigi tigi on, si tawi hara Eli Kamano no bonni goɗɗum, haray jooni yo ɓe waɗu feere nden fof, e ɓe ɗaɓɓita Eli Kamano ka ɓe yiri mo jooni ɓe nannga mo, ɓe adda mo, ɓe waɗa loyru sariya e hoore makko. Kono innugol jooni nannga ɓiɓɓe makko ɓen, ma nannga miñan makko, ɗum ɗon on haanaa. Ɗii duuɓi sakkitorooji ɗo, vraiment haray yimɓe ɓen kadi ɓurti hulude fii ko woni feƴƴude kon ka nder leydi Lagine ɗo. Haray gouvernement on kañum kadi anndita no haani hiwde jamaa Lagine on fof.